ko ardi fof ko welama mawɗo huccidema ɗo hen Polel Demba Lawo Ndiaye Windere TV weltanimama ko ardi fof Polel Demba Lawo Ndiaye calmina bandiraɓe on saaha puɗɗoɗen namde ɗe ausbillahi mina cheytan rajimi caggal nde jettuɗen Allah julɗe nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam en jetti nene e baba kadi calmina Sénégal fof en calmini ɓiɓɓe ɓe o mbimi e mbimami ha tengte an Oumar Doro Kume sehilam bandam mon frère a salminama a juurama Polel ko welama mawɗo somi ruttima caggal seeɗa émission ngaji meɗen mana ɓennuɗi en mbaɗino ɗum ɗo henna e on saaha noon won erago mo banduɗa wiide e leader uji Bosoya yoɓe jiyon yoɓe mbatta moon hakkillaji saabu onon koye nokku o jeeɗon mone moon kala won nafoore nde jogui nde wawi addude manan e nokku o ɓe nanino erago walla ɓe nanani eyyi ɓe nani kadi nani erago wona Bosoya tan mboɗo wawi wiide Sénégal foof hande kala to leader wonno nden tant que Haalpulaar bi o mbimi e mbimami anani erago eyyi anani erango kadi sen ji eɗen mbiya Bosoya tan neɗɗo titorto koto jeeya sen mbi Bosoya hande en mbiyan appel patene commune mbi tan kande ko hoore fonde ne anda kadi hoore fonde ko premier village e derde Bosoya sa ummorima nden banggue Saint-Louis ga henna donc minen titre amen hande ko hoore fonde sen mbi hoore fonde kadi dutto ne commune par ce que neɗɗo dañani ko ɓuuri bandum bandiraɓe amen hande minen jiidi yumma jiidi baba kadi commune amen ko hoore wotere hay goto wawi feccude nde eyyi caggal mum fodde wonde lebbi seeɗa a imminoma Europe gartuɗa ɗo henna mbiɗa aɗa waɗa rentré ma politique holko saabino ɗum ɗon eyyi sa yi mi wi mboɗo aɗa mboɗo rentré en politique par ce que min ko mbinomi ko tan mi meeɗa wodde Fouta ko jibinami har ponmi pono meeɗa wodde Fouta min ko France tan kewnomi wodde base am joguimi ko France kadi mo jogui base am kadi hono Dakar mais noon yonti hankanti minne kadi neɗɗo to jeeya tan ko toon titorto kartalam ngal joguimi ngal kadi mi yaha kadi mi nawa ɗum kadi to bandiraɓe to woni commune de Hoore Fonde ko ɗum mi ari noon mi waɗi inscrire nde mbaɗi inscrit mi change lieu am de vote mi watti wodde Hoore Fonde mi wi noon ɗaccude tan ha yonta tan gara jola hôtel maɗo waɗa campagne a yiyani banden haaldani e banden kadi ene manque fewde min ene jana min feere ɗum addinimi nden arde ɗo hen mbimi waɗa entré en politique mi andina bandiraɓe mi andina sehilaɓe mi andina hoddiɓe min Polel Demba Lawo ɓinguel moon kadi ari hankkadi wattude wodude e moɗon ko ɗum jeyno sababu entré en politique o nde mbaɗɗa entré ma politique bandiraɓe hewɓe dañi hen weltare kono bandiraɓe hewɓe kadi paamiri ka garɗo wadde soutenir honorable député Farba Ngom saabu e discours maɗa yimɓe hewɓe nani mbiɗama neɗɗo sen naata galle natirta ko damar galle o diwan ko kanko o joɗani ɗon son excellence président Macky Sall kono ko ɓuuri hen ko hawnade wonani lebbi seeɗa yimɓe ji a arti kono fannu mo gartuɗa a artani manan wondude e Farba komi sawi noon mi jalat par ce que honorable député Farba min ndenɗani commune kanko commune makko ko Agnam min commune Polel Demba Lawo ko commune de Hoore Fonde donc min somi arti toon leader am min ko mo jogui leader am mbima ko Aly Ngouille Ndiaye woni leader am Aly Ngouille Ndiaye andini kam kañum mi wawa wotande woni ko Linguére so mboɗo wota ko commune am jahami rutto hen mi ari noon nde mbaɗami entré politique o nde mi arani pour wadde entré politique pour juste la commune so tawi no woni commune tan ko commune naaɓe tan kalantunomi non min garmi ko mboɗo waɗa entré en politique e Bosoya noon koko mbiɗa ko tan neɗɗo saɗa naata galle naata damal kanko honorable député Farba kanko président Macky Sall joƴini noon d' accord mais ko pour le Bosoya mais so wonti hankanti wonti commune am ɗum koko mbinomi tan hay déclaration toon aɗa tawa mbimi min commune am ko commune am village am ko village am carte lam ko min jeeyi ɗum ko to belami eno belerami ko ɗum gotirami ɗum ne kayne cikkumi kanko honorable député Farba ne c'est vrai ne garanmi toon nde mi noddi kala leader to woni wona kanko tan mi noddimo hay kadi mboɗo salmina kadi hono Harouna Dia Seydi Dia anne kankone kadi o wawno wiide jeeya hay Bosoya hono nde noddumo nde o tini mboɗo waɗa entré en politique kankone vraiment waɗi kam encouragé donc ɗum kadi ko ɗum tan neɗɗo wawani bandum kanko honorable no noddirmomi ni kay leader uji kala leader wonno e Bosoya mi noddi ɗum ko hande hono wiyeteɗo Mamadou Elimane Kane kam foof mi noddiɓe mi hani mboɗo waɗa entré en politique e Bosoya nde garnomi wadde entré en politique ndene kamɓe foof vraiment kanko honorable député hoore muɗum avant mboɗo waɗa entré o min joddima min kaldini kayne mi haalnimo kay ko garmi wadde ko waɗimi hen encouragé ko ɗon haaɗi ko heddi ko noon ñande hen sinno ko kanko garmi wondude o arani mi yiyanimo toon o arani toon kadi fodɓe arde yam ɓe min gaare yam ɓe jinnoɓe gara ɓe gari kamɓene mataw ɓe jiiɗano arde hono kamɓene soɓe garino kadi ene welanno kam woni kanko yo woni Djibisi yo hay goto mabɓe nden mbaɗami entré prix koye ngal mum taccani toon ari toon ko sehilaɓam ari toon ko yiɗɓam ari ko banda men ko ɗum waɗi arte politique o yaari noon eyyi
mami rutta noon e question ma goɗɗo question ma goɗɗo a wiyama mi ari wonde makko mi non déclaration am ko min waɗi min Poulel Demba Law to Salam to France ɗon joɗimi jotto mbaɗanmi nden kadi mboɗo wela mboɗo welti pour mboɗo yaada e ko président Macky Sall waɗi ko kanko honorable député nde min gari Agnam o wi Agnam ne waɗa batu yimɓe fof yo ngar min jeehi nde siège makko ɗo minen Djiby Sy fof min jeehi o haali o wi kanko wona kanko waɗata ɗum ɗo liste o ko président Macky Sall waɗata liste muɗum min jettima noon caggal ɗum kadi o waɗi communication makko o wi président Macky Sall mo waɗi o kala mo yadani hen wonda non seulement wondani e Benno Bokk Yakar mais wondani APR a wondani APR aɗa APR d' abord Benno Bokk Yakar sen mbi kam ko waɗi ko global ko tous les partis ndendi ɗon a wondani APR a wondani Benno Bokk Yakar a wondani président Macky Sall min noon en tant que Poulel Demba Law en tant que la lionne de Aly Ngouille Ndiaye gondumi koye Aly Ngouille Ndiaye yimɓe fof ne gandi hakkude mo président Macky Sall donc min to wiya kala wiyaɗo wondani président Macky Sall mi ɓadatako ɗum kala wiyani wondani Benno Bokk Yakar ɓadatako ɗum ko ɗum addanno kam ƴeftu initiative son ƴeewi nder ko min fof mboɗa wiide mboɗo waɗa le premier waɗɓe déclaration nde ɗum wande mbanmi déclaration jaadumi mbimi ɗum noon wadde mboɗo kala mo président Macky Sall waɗi o mboɗo yaadi hen mi yi hami wi neɗɗo hokkata hoore itta ɗemgal par ce que ɓayɗa wiyama koye président Macky Sall gonduɗen en jahata kadi mbiyen ko waɗi ko ngala hen ko ɗum addanno kam wonde hen kamin Poulel Demba Law bandiraɓe ne hewɓe ene mbiya elle ka jamfiɗo saabu nde guimmorɗa France gam arde wadde déclaration maɗa rentré ma politique wadde ɗum toon e hoore fonde elle ko Farba hebluma rokumani 5 millions ɗum kam so weccama ndaw bujoyi ɗum kam so weccama ndaw bujoyi 5 millions ɗoret waddanorma hen billet ma aller retour garɗa jamfiɗa ɗum holko mbawɗa laɓɓinde hen eyyi ɗum kam ene jalni jalnayi par ce que adi fof kam ko Poulel Demba Law jibinaka nde jamfa waɗate kadi min hande ɓurno weldemi koɓe mbiya Aly Ngouille Ndiaye de waɗanima biyeji ma waɗanima passe ma hokkima million ngaji ɗon nde ne welami hayso rokkani mine weeli par ce que o adi hokkudemi ko teddugal so hokkima ko yidde so hokkima teddugal hokkima yidde noon hokkima foof honorable député nde jaami min jidira e makko min mi anda numéro honorable député komi dokkado numéro Aliou Ba secrétaire makko on dokkami noddumi Aliou Ba mbiya Farba teddugal muɗum pourtant mboɗo wawno ƴeftanima makko direct teddugal mum parce que kalami ɗo koye Sénégal mbimi teddugal Farba mboɗo ara wadde entrain politique o nodditimo o wi Farba wima ɓawa janggo ya artoon nde jahami nde won hoore fonnaɓe jiimi ko tottindemo kanko honorable député o wawi nadde o wiya ko holko tottimi so tottiam 5 millions o tottiam biye makko ɗon kam ɗalmi tan ko kanko foti jabanade ɗum hoore makko wona mi Poulel Demba Law wiyata ko ni par ce que nde kaldame makko nde amin jodi emin jogui seedeji nde min joddi nde emin jogui seedeji ɗon kam mi haalta hen Aly Ngouille Ndiaye noon hande ko kañum fonno wiyede hande hokkiyam ɗum ɗo par ce que ko teddugal waɗanimi ngol an yiya noon ko pamɗa entré en politique otoji nayyi debbo makko Dakar ha Fouta gaddi ala fof kono mbaɗananimi sala mbata Aly Ngouille Ndiaye ala fof nde ari ala fof ko waɗani min de ɗon ne welanno kam hono biye kadi so yama biye kadi ko noon tan wawi wadde wawi wasde Poulel Demba Law ko ɓayra ɗo joni nen hon mbimami Poulel Demba Law ko min dokkodiri min Farba jinmi ko naata mi wiyatama ala mi wiyatama o rokki walla hokkata pourquoi non mi wiyatama noon aɗa ɗon heɓata ɗon aɗa pourquoi ko mine makko joddi min jooɗo won jooɗiɓe ko kanko natata e médiaji o wiya o rokki kam ɗum o waɗi ɗum on temps mami arda finde ko wiya ko ni walla ko ni min biye hawani ɓe gandi ayi ɗo joni mboɗomi hoota mboɗomi ɗo e 2 semaines 3 semaines mawji Poulel Demba Law hoore fonde Poulel Demba nde wiɗi arde ɗo fof arat dañi biye guel Aly Ngouille Ndiaye ɓe heeɓi biye jum ɓuuri temedere biye kanko noon hokkani kanko natata o wiya Poulel Demba mi hokkima ɗum mi waɗi ɗum on temps ko nden jabol ngol weeɓi nden hoye garta jam mi wawi wiide o hokkiyam mi wawi ɗum hokkade ala mi yanimo noon de mbimami ko kanko foti haalti par ce que min mboɗa andi kanko haalta yimɓeɓe noon kone kaltan par ce que min mi nani wiyama ni o rokkiyam ko million ngaji 10 min mi nani ɗum ɓe mbiya kadi ko million ngaji 5 ay binoɗo o hokkiyam million ngaji 5 e biyo min noddi mbiyo mi yan kam mbiɗa Farba hokkiyam min de kam hen mboɗo fotno hokkudema hen gueɗama walla ka o wi ala ɗum ko haala politique aɗa andi Oumar Doro Kome gonɗen ko Sénégal ala sago kadi yimɓe ƴewto ɗon beele haala politique tak tutti permis neɗɗo ko wela foof fawa e dow neɗɗo hay sinno wona gonga beele ɗum addantani yimɓeɓe ancude les politiciens par ce que wiye haala politique mais haala politique fotani wonde gonga ayani mbimami Oumar Doro Kome ko ɗum waɗi min politique mo mbaɗanmi eɓe yimɓe mbaɗato jiida min ko conviction am jarami min ko doolam jarami min ko jowdam jarami min mi ɗamina he politicien
mi ɗaminahi poste mi ɗaminahi bat ko keɓi so hay somi heeɓino de so Allah wi mi heeɓi ko titre keɓi haydara mi ɗaminahi min gardami ko moyen ajam donc yimɓe noon en ji ɗum kam ko yeddi guis bokkoci en nani ɗeɗo balɗe haaluji ɗi par ce que ko nanuno min e piége wiide ko président Macky Sall wi kala mo wondani liste mo waɗi o yaata mo wondani liste mo yaata wondani Benno Bokk Yaraɓe wondani APR ha addan minen arde hen ay jomum kadi ruttima kadi wi ɗum ko haala politique won ɗon ndeke noon haala politique so waɗama tan wiyete to ɗo to joddi en ɗo joni wawi wiyede kadi mi addanama ɗum ɗo sa ardima noon sa yiiɗa wiyede ardata minen min mbiyete min ƴetta suma dorko men mais min jaafo par ce que minen yimɓe ƴewata koko min kalata ko hono minen komin kalte ko ɗum min mbaɗani ɗum neɗɗo ko wela fo yo haal Allah wawi wiye Polel Dembala o Djiby Sy hokkiɗum million ngaji sappo ayano won mbiɗo kadi Djiby Sy hokkiyam million ngaji sappo won mbiɗo kadi Farba hokkiyam ko million ngaji 5 donc minen min mbiyata tan hono minen min sinno mo anda million kam ne wona hono minen kam min pinta min tawi million ngaji ɗum ko danom dow te minen wonko min jogui hen koyamen donc minen on banggue kam min je meɗo kote ko wiyete a waɗi ɗum o waɗanama ɗum kam ko jomumen gandi ne anda c'est à vous de juger kono tan ñawata Sénégal naɓe onon Haalpulaar en ñawata bandiraɓe hewɓe ene panno caggal nde Amadou Yero Ba somi jumano noon de nde waɗa investir bandiraɓe hewɓe ene panno ma waɗ range o caggal makko caggal Farba Ngom onon fof mbaɗomo soutenir eywa kono yiyama nde garɗa jaaduɗa koye Djiby Sy holko saabi ɗum min guila mi arani min garmi tan ko campagne garmi ko balɗe jeetate garmi ɗo élection ngaji mbaɗi guila mi arani min jaami mbanmi déclaration mbanmi to jaami to Djiby Sy mi rangeani e Djiby Sy min e Djiby Sy ko minen jaati par ce que ko minen jeyda Djiby ko miñam ko c'est hono ko politique hata ko haaju muɗum min sa yi mi fini mi waɗi déclaration mbaɗa yaade Farba mi haali pourquoi mi waɗi déclaration mbaɗa yaade Farba Amadou Ba mi watti déclaration pourquoi mi yaadama jaadumi ko ɗum ɗo par ce que kala kadi yi ko programme min ha ñalawma hande o mi Ama Yero Ba somi wima ɗum gotol min mi yiidemo siège mi soydimo anda kam mais min jokkodirani min jokkodirani par ce que côté politique min jokkodirani ko ɗum mbirumami hono Ama Yero Ba ha ñalawma hande o mi yiyani mi namdima mi winciti mi haaldi hen mi haalde poti mi haaldo mi yiyani programme makko c'est vrai a woni duuɓi jeetati a woni commune sa waɗi an andi min kam mi anda so waɗi mi anda de mi fenata par ce que go min garami tan ko vite fait mi ara mi yaha bollam mi anda ko waɗa mboɗo nanono min mboɗo andi minen immigration ko min mbaɗi hen par ce que hande diaspora o sa yi hande min mbaɗi baissé juuɗe amen ko wonno min jiiri commune o yarani hono minen kay commune o diaspora ADECO nen ɗon association pour le développement de la commune wona hay village commune emin joguimo toon hono kala ko adda watte politisé par ce que hande sen ƴeewi Oumar Doro Kume leyɗele kewɗe guure kewɗe hande ne ɓamto sans la politique immigration hande sa yi wuuro mo garɗa fof galle jooɗo 50% ko immigration jeeyi ɗum diaspora jeeyi ɗum donc diaspora o ne wawi wallude tant que rewnade politicien hono minen hande min jogui ɗo probléme kala komin gaddi ko politicien ji mbaɗata politisé ha affaire uji amen fof donki o gas lycée amen neno 200 millions temeɗiɗi millions ko diaspora waɗi ɗum hono ha hande ɓayri koye juuɗe mabɓe nde min donki o gas te min jogui kalis jogui foof min donki o gas poste de santé amen yalla ɓuɓan banam gorko dene bo ndaw nde waɗo créé dental ɓamtare hoto fon min pi même pas une semaine 46 millions min pi honde ɓoyno kanko Farba o yomo hana min ha ñalawma hande o ɓuuri hande 3 ans o komi ko 8 mois 3 ans nen wona 3 ans min donki yo poste de santé amen gas mais ça c'est honteux ɗum foof noon emin jiiya ɗum minen en tant que gonɗo ɓi immigration a ɗaminaki hen ñamduma ɗamina hen yarduma ƴewata ko ganduɗa kala ko ɓuuri wonde ɓuural population ko ɗum woni kadi en plus avec un programme Djiby Sy mi yi programme mum ça me convient ko ɗum darmi mbimi Djiby Sy mi heɗata yeeso ma mi heeɗa caggal ma mboɗomi yeeso ma mboɗomi caggal mboɗomi junggo ñaam mboɗomi junggo nano an lombi hen on va mener le combat avec le diaspora te ko ɗum min mbaɗi donc noon Ama Yero Ba mi wawa yaade makko goho a woni mi yiyani ko ligguiɗa ha koni mante wiye ɗum ɗo kam Ama Yero Ba waɗi ɗum ko premier mais ɗum kam peut être yaadi hen mais kam addanam nouveau programme mbiya kam aha somi jottima ngol ɗo lawol mami waɗ ɗum kadi yimɓe kadi dewruma hay sono won funti kam dewra ɗum hono mi yiya ɗum fo hay batte imin ko yidde tew addanta rewde ndamdi wiya kaw ha maya keɓa tew anda ndamdi lofƴat anda ndamdi jibat donc min yiddemi hande boosoya addanta kam wadde kadi nadde ko ganduɗa fota nadde hande ko population waɗa choisir alhamdoulillahi rabbil alamin yimɓe hewɓe ne mbiya Djiby Sy koko warti saabu wiide yaadani Farba kam e nder diwan o ha jaaha mbaɗama candidat ma parallèle donc way kono wartade ni to banggue administration yimɓe hewɓe mbi o jippinama ko ene jeeya e ɗum jippinimo yimɓe hewɓe ko noon mbi eywa kadi o yeehi élection manan o gagnaki est ce que o wartaki nangue hoore cikkuɗa kanko hande o ɓuuri towde
kanko hande ko dari o dari non non gagnant momi artu hen gagnant o gagnant mo gagnant parce que go non non o gagnant minen pour minen o gagnant aran pourquoi jibisi ko cukalel jibisi jango ha hebi diplôme aji mo finaka wada hokka nomination de dum do nomination politique ala nomination politique a wonda leader ma nomination gastian bedda bol kanko hokka ko nomination jibisi jangu say sinno wana tan ta o juude mi ada critère jibisi to rewi ha hebi ko non hande sada male tan ko ber ko ya baggo e politicien ji kanko non o andini hoore makko kanko avant tout ko diwan makko burani mo fofu o wadi hen sacrifice vie makko ko mbiyan mi ko minen mi bawa yobde jibisi komino wawa yobde jibisi ko tellina hone alhamdulillah hada hay batte parce que Allah uddata damal udda bafal fode ridoji il faut ko daccu man pofirda jibisi ha joni na liggey hetto non ka wona wonde directeur yo wonde ministre yo wonde dum do tank so tawi ko hoore makko umminoma tan hande ko biida ko o wonata candidat parce que lennano candidat makko te wawi wadede hay ministre mais est ce que dum ma wad wey parce que aduna hande politique ko lawol tan so boy hay goto anda kadi jango garo ittamo don kanko wondi koy dignité makko o ari o wadi sacrifice vi makko min ballimo hen